non garten information min garten won inshallah taala lewra min bayno drayno wala nasu wala information ben taw Alpha make sure man futu tawo yaado e den chamina e den duro so ni nek ha dum Alpha make sure man futu tawo yaado en jaafo non réseau mo dogino seeda dum taki émission woni coupure réseau mo dogino seeda dum taki émission woni coupure en jaafo en feewi do da fama ko shawol fu kale hata en calmina en juulo sohno rudi makki habibu Cheikh Seydou Antoumani Mouftar Samba Demba Diouf Halwa sohno rudi nana gani ko ko ni ko e bam femme battante femme sociale femme développement ati ko tawu bakko ko ci bakko ko do betenali ci ko do gaari dum bo dal be sangal be ko to be yalla non ina fella nyam ina tasba dem garu ina zika dem na sudu ina hala taw kare do so mo di makki habibu fadi la am en chali ngam en judo en nyaagima de hala de taw de gaare non ne kan chamiten mawdo makko so leeraade Cheikh Adama so to États-Unis damit en chali en calmini cuɓɓal alaji seydu tago maɓɓe sa goɗɗo sababu ɗiɗi haalandini haala maɗa allah kayir saosa tasiri gorko ɗo jayna ko kanko igi haalata to États-Unis woni biyeteɗo abdoutosi omo nande haɗata kono weli jogana ma men invité ko alla ko yukko don makko awre ami ko de yalla ko de dada invité ala ko ala ko so waaw test ko na ka ko to de si ko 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 jaay la tammi do Abdoulaye Daoud Diallo Abdoulaye Daoud Mamadi acte job nganda fuza ko de job no fi hospital ina sunu no fi yawna nganda Abdoulaye Daoud Diallo nganda ko gorko jeejo ko hewani hala gorko gango suusu gorko gango ko kewu tendi gorko gango fuuɗo aaji gorko anine ko fini kamɓe ɓe mon foɗirɗamo ɗoɗo kewi eɗo ɓaɗo waɗi ko ganduɗa ko keɗɗen ɗi kabaruji wonde ko ɗontal ɗum hawlatono sodi espagnol mo ganduɗa ko tan kalis ɓe mbirangaɗi kewi espagnol o nekkiɗo ha inchallah taala ɗumɗay Daoud Diallo eɗen calmina eɗen juuɗo ko wona ɗum ko waɗde lancement bandiraɓe meɗen tigi tigi ɓiɓɓe julɓe pulaar ko mbaɗo wonde fof no woni ɗo oɗo ñamde binde ha gol leydi Sénégal koye ɗi tumunaji yettoɗude ɗum noon ɗon jii waɗa ko kadi jetti
ndum sirta wattano waɗiraani no faami ɗum waɗa no yiɗirnode ɓeɗirama ɗum noon eɗen jetta Allah no ɗum feewi eɗen jetta ken denndaangal sukaɓe nden noon haa jeyi to mana jogii ɗemɗe leydi Sénégal haɓe kaali ɗum haɓɓamɓure mum ɓe mbatte yimɓe woɗɓe maɓɓe ni ɗum noon ɗo nokku so ɓe ngari ma ɓe wiyaani ɓe noon har ko gonɗaa komi kullu holko kalata o kulaaɗo hande kine wiya holko gonɗon ɗum komin fiɗde ko ɗum kam woni point pré o kamnanoɗamo so nder Dakar surtout kadi ɓe kaltei nder koyde wonɓe nder Dakar en général nehiɓe ɗo sa haalimi e wiwata ɗum wonɓe nder Dakar ɗo keyto yoyal ay nannanamaɗo yo yuppira kala o privé politique ayata ɗum fottani ɗum noon ɗe nattirude hol morceau mo mbaynotoɗa awide aboutosi Aminata Ba yermo na yeddo bosia to Orlando wonɗo message e message na mi wala woni Aminata Ba na yeddo bosia tani mi ko na yeddo bosia Aminata
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asahadi bin inshallah ta'ala. Join on.